Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe renndaaɓe nguurndam, banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ayaawo men, DJ Douthy Tonde TV. En ngartii waɗde nde mbaɗanno ɗen kala e sahaa, hannde noon njiɗɗen ko addande banndiraaɓe yeewtere. Yeewtere nde njiɗɗen addude nde noon ko nii woni nde sifori. Hannde noon njiɗɗen ko to memde to bannge rewɓe, rewɓe resaaɓe wonɓe e nder galle ene ngonda e joom galle mumen. Miin won ko jaakimi hannde e coupleuji ɗi, nde tawnoo hannde heewii rewɓe resaaɓe ene ngoni, ene ngondi e joom galle mumen e nder galle, kono noon toppito ngo ene ŋakki hakkunde debbo e joom galle mum. Nde tawnoo debbo, helmere debbo ittaa ko e debbinaade, debbinaade e nder galle. Debbo ko kañum woni joom suudu, kono ko kañum resnda galle. Nde tawnoo baaba wonata ko ndaddoori, kala ko radde ɓuri artira ɗum e nder galle, galle daña ko fattini, galle wela. Baaba ko ndaddoori tan kañum. Holko tagi hannde rewɓe hannde ɓe, so tawii kamɓe ɓe ñaanto, ɓe keewi ko ñaantanaade innde, walla ɓe keewi ko ñaantanaade yannge, walla ɓe keewi ko ñaantanaade tuuruuji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗata ɗi? Bono yoni tan kay gorko tottuma dépasse, cisa e nder dépasse he, ngam tigi rigi haa jooni aɗa jogori renndinde, samedi so yonti walla dimanche so yonti, ka jogorɗo waɗoyde natta. Natta o so tawi a heɓi ɗum, wona e nder galle he patinta, ko e hoore ma katinta. Gorko ne anndi ɗum ɗon, haalani hay batte. Kono noon so tawi gorko soodi comcol, comcol ngol o soodiri ɗum ko sababude wonde ko ya ɓoorno, ya ɓoornonono mo, ko ardi goɗɗo ne yiya kanko yo yi. Kono hannde rewɓe ɓe, hay sino so tawi ɓe ñaantiima, ko ma ɓe njogo yannge, walla ɓe njogo innde, walla ɓe njogo tigi rigi haa jooni geɗe goɗɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma ɗe ɓe potata waawde yaade. So ɓe ñaantiima kay haa ɓe pari, alaa ko ɓe njiyata so wonaa yaltude galle o. So ɓe njalta galle o, ɓe njaarata jam jam ni, ɓe njaarata ko fafañ fafañ. Hay gorko dañata yiide ne yiɗi fota, ne fotata waawde yiirude ni. Mbela aan so a ñaantiima, ñaantotoɗaa ko mbedda walla ko joom galle ma poɗɗa ñaantanaade? So tawi ɓe njehii ɗo ɓe njahatnoo ɗo haa ɓe ngarta, njiyata wonde ko hankadi taw joomum tampi, misooro mo waɗe hoore mum ni, hoore mum teddirta ɗum. Kooto ne loŋte gila damal galle, paɗe ɓorte hakkunde galle, misooro itte e damal suudu, wutere loggite tigi rigi e leggal daande e ƴiiƴam e nder suudu. E ngaan tuma, gorko kam kañum pour seedo wonde ngal ɗon ñaantungal ko caɗeele wonata. Walla gorko yaha dawa arta, debbo ne foti ɓallaade ɗum, ene foti ɓallinde ɗum bottaari mum walla ɓallina ɗum tigi rigi hiraande mum. Njiyata ko so tawi debbo o jibini tan ɓiɗɗo mawno so seeɗa, wiyata ko bamma arti ya addan ɗum bottaari mum ndi walla ya addan ɗum hiraande mum nde, juuran bamma tigi rigi ñaama. Rewɓe heewɓe noon nana ƴeewane lembilaaɓe, rewɓe woɗɓe ene ngadde ene tawa ɗumen e nder galle, taw ko kañumen ponno panndinde worɓe mumen, taw ko kañumen tigi rigi ngaddanta hoore mumen lembilaaɓe e nder galle. Sabu ɗum gorko, eɗen nganndi, so tawi hesi haa yiɗiima, ne njiɗɗa fof pota. So yiɗi daña duuɓi 80, yiɗde nde heddorto tan. So tawi ko yiɗde goonga e goonga. Ɓernde naywata. Te neɗɗo fotaani naywirde gorko mum sababu ne wonde jibini tan ɓiɓɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, aɗa waawi neldu ɗumen, mbiya ɗumen, "Ya addan baaba, ya addan baaba." So a addi pot ndiyam, guumo heɓata o. Heen o, so tawi o yari, ɓiɗɗo o so addi pot ndiyam, o heɓata heen oɗon guu, sabu ɗum o ƴeewrata ɓiɗɗo o, koye makko ummi, sabu ɗum ko ɓiyiiko. Kono so tawi tigi rigi aan ko aan o yiɗi, ko aan o sentirta, a faami? Ko aan woni tigi rigi haa jooni feccere fittaandu makko, ko aan o foofirta. So tawi a addanii mo ndiyam tan, e ngaan tuma so yari ndiyam ɗam ko mbelam mo heɓata heen walla daham ma. Nde tawnoo kala ko njiɗɗa, kala ko waɗi aɗa yiɗi, ɗum eɗen nganndi ɗum ɗon. Eey. Waɗde noon ko haɗi hannde rewɓe ɓe waawde toppitaade worɓe ɓe ne woorannoo ndeen ni, kikiiɗe les, debbo ñaantoto haa yooɗa, gorko tigi rigi wertana ɗum, wertana gorko e hakkunde galle, debbo takkoo sara gorko mum, gorko ne tugga sogonda, aɗa wulana ɗum ataay, aɗa siwana ɗum lowolaaji belɗi, e saaneeji belɗi, e fartakaaji belɗi, yara haa dekkita e ngaan tuma. Jeewte tuccet, tuccet, ɓeyda gilli, ɓiɗɗo ara toɓɓe, o wona pajoowo gacce. Kono hannde gorko ƴettat saak yalta tan, debbo ƴetta saak tigi rigi haa jooni rewa e gorko. So a wii ɗum ni tan wiya, "Aha, ka jiɗɗo dañde, ko mi jiɗɗo dañde." Ɓiɓɓe jibinaaɓe wonɓe ɗon e nder galle ɓe ko neene fotnoo neede ɗumen, kono nehata ɗumen ko mbinndaan. Banndiraaɓe, mbinndaan nde ko salaire mum waɗi ɗum e nder galle he. Kañum Wonaa nehdi sukaaɓe addi ɗum ɗoon, addi ɗum ɗoon ko fittude e lawƴude e defte. So parii, parii heen. Wonno ndeenirta sukaaɓe ma, goɗɗo waawaa reenande ma hono noon sukaaɓe ma. Wadde noon, hannde heewi rewɓe wonooɓe e nder galle, ɓe cikka ɓe panndinii worɓe maɓɓe. So worɓe ɓe njaltii taw tottata ko dépense bannge goɗɗo. Sabu ɗum gorko ko cukalel tokosel, ene nehee laabi ɗiɗi. Gorko kala ɗo rokkata dépense tawata ko jam dañi toon. So dañaani jam e nder galle tan, so dañii jam tigi rigi boowal jooɗata ko e nder galle. Ɗum noon, so a yiɗi gorko ma haaɗa e njiimaandi ma, a toppiti ɗum no poɗɗa toppitoraade ɗum ni, ko ɗum woni goonga. Kono noon hannde, moni kala haajuuji ɗi jogii e hakkille mum ɗi, surtout ɗo bannge rewɓe ɗo, ɓuri ɗum doole. Ɗum tagi noon pour njiya debbo toppitoo joom galle mum ko caɗeele ngonata. Kono paamee onon woni sukaaɓe ɓe, woni mawɓe ɓe, gilli naywata, sabu ɓernde naywata. Ɓernde kala ko yiɗi ko ɗum woni ko teeɗantoo. Wadde noon gorko ko ma toppitee. Ɗum tagi noon worɓe heewɓe ene njaha ndawa, joomum jippo gila 17 heures, naatoyta galle ko minuit. Oɗon nganndi ko waɗata ɗum. Sonno tan so tawiino wonde so arti e nder galle he ko jam o tawatnoo toon. So tawi o jippiima e nder oɗon tuma, o yiɗaa hay embouteillage jaggo mo e laawol he. Ɗum mo yeddi ɗum fof yo ƴeew. Yo ƴeew tan e nder aduna he, so tawi wonaa ne mbiirumi ni woori. Sabu ɗum kala gorko keɓɗo jam e nder galle o, so tawi jippiima ene heppa, ne artata e nder galle he. Wadde noon, accee simisaaji ɗi e gude ɗe, ɗe mbaɗoton e nder galleeji he e nder oɗon tuma. So tawi oɗon njaha oɗon nduggoya, ɓoornoɗee taille-basseuji mon jooɗɗi e ngaan tuma. Nduggoyon, so tawi on nduggiima on ngarti, ene jogii comci naatirɗi waañ, naatirɗi ɗum waañ. Kono wonaa naata waañ haa para comci ma fof wonta cuurki, ngara ɓalloɗaa kadi joom galle ma. Banndiraaɓe, ɗum feewaani. Nde tawnoo joom galle ene foti, ene jogii no foti ɓalloreede, ene jogii no foti haaldeede, ene jogii no foti welnoreede, ene jogii no foti yewtideede. Ɗum, surtout yonta hannde o, eɓe poti faamde ɗum ɗoon. Eɓe njala noon mawɓe hanki ɓe, kono ko mawɓe hanki ɓe njaɓatnoo e dewle mumen ko, hannde sukaaɓe ɓe njaɓata ɗum ɗoon e dewle mumen. Wadde noon, tinnondiren, tinnoɗen e dewle ɗe, tinnoɗen kadi e worɓe ɓe. Paamen worɓe ɓe so tawi eɓe keɓa jam, kala ɗo ɓe ngoni hakkillaaji maɓɓe ndeeƴat, kono aɗa yiya gorko wona e nder golle, ronka waawde gollaade golle ɗe, tawata ko tigi rigi haa jooni hakkille mum deeƴaani. Nde tawnoo hakkille so deeƴaani, alaa ko joomum waawi waɗde. Ɗum noon, ndeeññee hakkillaaji worɓe mon, so tawi oɗon njiɗi jibinde ko barkini. Kadi hade ma ñaantanaade bannge goɗɗo, ñaantano gorko ma. So neɗɗo dañi gorko mum kadi, dañi ko ñaantani. Ko ɗum woni goonga. Ɗum noon, woto njejjire waɗde abonné, mbaɗon like, mbaɗon partagé, ɗaccon en commentaire uji mon. Commentaire fof noon, tawnoo min njiɗa kam ɗo mboɗo suusi critique. Ɗum noon, kala ko neɗɗo heen jogii ene reftina ene laawol, bisimilla. Kala ko neɗɗo ene jogii kadi tigi rigi ene waɗa heen encouragé, bisimilla mum. Ɗum noon, mbaɗee abonné e chaîne amen, mbaɗon abonné e chaîne uji ɓiɓɓe fulɓe ɓe kala. Nde tawnoo eɗen nganndi aussi, jooni naalankooɓe men ɓe yaltinde ɓe cassette ɗum yoɓaani ɓe. Voilà, yaltinde ɓe single yoɓaani ɓe. So tawi noon en mbaawaa tigi rigi haa jooni waɗande ɓe ko ɓe njiɗi ko, walla en dañaani fartaŋŋe, walla baawal, walla himmiro waawde waɗande ɓe ko ɓe njiɗi ko, en ndonkaani waɗde abonné e nder chaîne uji maɓɓe, nde tawnoo ça ne coûte rien du tout. Ɗum noon ko giɗo mon Seydi mon DJ Dou, Alliance Tiitoonde Leñol Fulɓe, nde tawnoo en mbayri waɗde jeewte yimɓe na mbaɗa réclamé. Hannde noon ko debbo desaaɗo e nder galle ngadduɗen. Debbo desaaɗo e nder galle noon ne yaaji, kono ma en ngar heen e fannuuji keewɗi so Allahu Laamɗo jaɓi. Hannde ko ɗum cuɓiɗen.